Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men tataɓire ɗa mawɗo ɗa tokoso. On kollanoma so tawi a naati hen no jangorto, on kollama I so naati hen no jangorto. Hande kadi oɗon kolle so tawi ko e naati hen no jangorto. Wadde ko ɗa mawɗo e ɗa tokoso tan woodi. Wadde ko ɗe et ɗet ɗeet timmi. Ɗo sa wawi ɗo hanka tan andu a wawi masde ɗa masiraɗo e. Joni noon an mo jeenoke heno, jiɗɗo jeede heno, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, jentodira e golle, ngara janga, naftoroɗa nafa hen. Ƴetta Wave ma walla abonnement ƴetta ko mbawɗa, nulda 77 906 80 anne jeeɗa e jangoɓe, jeeɗa e jingoɓe, jeeɗa e jangoɓe, jeeɗa kadi e jingoɓe. Min jiima sawda yimin amin janginma anne yomin jiiya duuso galle golle ɗe. Ene fof nden jingen golle ɗe. Min keeda ga amin jangina, oɗon keedon toon oɗon duuso golle ɗe. Goto kala wasa yawde hoore mum, wasa yawante hoore mum moƴƴere e hoore nde, ko moƴƴere yahata ɗo. Min mbawi ko janginde, son pini jangon mbawon dawon. On keeɓi ciftoron min wona? Alhamdulillah, yo Allah wallu. Ɗum ɗo noon jeyaka hen. Ko ɗo tan woni windande tataɓire nde ɗo haaɗi. Wadde hande oɗon janga ɗa mawɗo e ɗa tokoso, ni foti. Ko jangate ɗa ko ɗo haaɗi. Hande noon ko e mbatten hen. Mbiyen ɗe en pooɗani. Ken fooɗoɓe mbaɗen hen e poɗɗo, mbiyen ɗe. Ɗo ko e fooɗani, mbiyen eɗɗo. Ɗo ene fooɗi, mbiyen eet gasi. Lomben hakkunde, mbiyen ɗet, ɗo mbiyen ɗeet. On paami de? Ɗo ko ɗe fooɗani, ɗo ko ɗe fooɗi. Ɗo ko et fooɗani, ɗo ko eet fooɗi. Ay ɗo ko ɗet fooɗani, ay ɗo ko ɗeet fooɗi. Gasi. Ɗo sa waɗi ɗo tan a serti e majjere nde. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañiton ɗa mawɗo e ɗa tokoso. Mason ɗum to bange e. Mbiyen ɗe, ɗe, et, eet, ɗet, ɗeet. Ƴetton kuɗi mon e karneji mon, mbañito ɗon ɗa mawɗo e ɗa tokoso. Mason ɗum to e. Mbiyen ɗe, ɗe, et, eet, ɗet, ɗeet. Ɗo woni ɗa mawɗo, ɗa tokoso. Gasi. Ɗum jangate ɗa. Ɗo no hande ko e mbaɗɗen hen. Wadde mbiyen ɗe, ɗe, et, eet, ɗet, ɗeet. Ko ni tan masirte. Ƴettu e o heede yeeso, goto mbiya ɗe. Pooɗa mbiya ɗe. Ɗo timmi. Ngarna kadi o e o. Ay o ko goto waɗi et, ɗo ko eet, ɗo gasi. Lomba mbiya ɗet, ɗo fooɗani, ngara pooɗama mbiya ɗeet. Gasi. Ɗo so a wawi ɗo ene windo ko heewi kono anda. Koma jiɗa windude ɗe, ganda ko ɗo tan ɗe heɓoto. Ɗo tan ɗe heɓoto. Ko ɗo et heɓoto, ko ɗo eet heɓoto, ko ɗo ɗet heɓoto, ko ɗo ɗeet heɓoto. Ɗum noon sa anda ɗo, a sohloyi ɗe, a yaɗo dañete so ɗo. A dañi sohla e ɗe, ɗo garata. A dañi sohla e et, ɗo garata. A dañi sohla e eet, ɗo garata. A dañi sohla e ɗeet, ɗo garata. A dañi sohla e nder ɗeet, ɗo garata. Ɗum nawata ɗo koto yawɗo. Ɗo keɓirta ɗum. Ɗum noon wadde ko ɗo woni
ɗo jangete ɗe ɗe et et ɗet ɗet woni windere mon tatiɓire nde haa ɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiron jangon ɗigga so ɗenga ɗiggi ndawon on keɓi keɓne ballon jingon duuson o kenante famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jaarama wassalam